kono noon mbittanmi koye pular miɗi witta pulareje tati c'est-à-dire niveau ji tati. Pular ko ɗemngal de communication, ɗemngal ngal yimɓe ne kaalata. Kono noon kadi pular ko ɗemngal diine. Kono noon kadi pular ko ɗemngal historique ko histoire. Sa tugnima e pular a witti tarika woni histoire ma faam hen ko heewi. Kono kadi pular ko ɗemngal science e hoore mum, c'est-à-dire pular c'est une langue scientifique. E mi yaani ɗemngal bawngal ɓurde wonde pular ɗemngal science so tawi fulɓe paami ɗum, so tawi fulɓe kuutorima ɗum. Mi hokkuma tan yeru tokoso wona yeru mawɗo ko yeru tokoso. Ko pular tan fecci ɗemɗe aduna ɗe fof, ko pular tan fecci geɗe ɗe par bahit waɗi ɗum doge. Kala ko juuti feeɓi korogere mum bange, kala ko murliɗi tekki korogere mum bange. Hunde fof no tagori korogere mum bange. Ɗum waɗi pular jiida e ɗemɓe ko wayno ɗemɓe latin en ni walla anglo-saxon. Soko anglais joni fof ko ze tan, ze. Soko français ko le ou bien la. So wona le tan ko la, ko dewol e gorol ɓe mbi ɗum. Ɓe mbiya kala ko woni dewol ko la, kala ko woni gorol ko le. Eyi noon gomnen jiɗɗandi ko la classe nominale. Comment? La classe nominale. Eyi joni noon sa ndaari e adunare nde geɗene ɗo ɗe gona gore ɗe gona dewe. Somi ɓammi yeru hayre wona worde, hayre wona rewre. Eɗen mbawi wiide gertogal dewal, eɗen mbawi wiide goriyal, ɗum c'est masculin féminin. Kono noon hayre impierre ko purement arbitraire tan wi ɗum la, kono noon fawaki hay nokku. Joni noon mi hokkuma exemple ƴiƴam neɗɗo fof ne andi ko woni ƴiƴam. Kono noon so yimɓe kettima konngol ngol attentivement, ƴiƴam, la science a prouvé ƴiƴam ko mbuuwa woni ko woni e nder ƴiyal, e nder luuro ƴiyal ko loowi toon ene ɗaati ko ɗum woni mbuuwa, moelle e français. Ko ɗum fewnata ƴiƴam ɗam. So fewni ƴiƴam ɗam ha gasi, ƴiƴam ɗam rewata koye ƴiyal ngal. ƴiyal ko ngal tekki ko ngal tiiɗi ko fof sa ndaari ɗum à partir de microscope jiyata kone waɗi gudde kewɗe. Donc way kono éponge ni, way kono siphon ni. So ƴiƴam ɗam rewi ɗon wayata kono ko ƴiyal ngal e hoore mum ngal warña, ngal waaƴa, woɓɓe ne mbiya waaƴa, ngal warña. So ngal warñi ƴiƴam ɗam yaltina par toɓɓon par des petites gouttelettes sécrétion. Ɗum ko mbiyete sécrétion ko. Donc ƴiyal ngal waɗa sécrété yaltina warña ƴiƴam ɗam. Ɗam ɗon ƴiƴam naata e nder ɗaɗi ɗi fuɗɗo yirlaade yaha e ɓanndu ndu fof, oxygène o nawa ɗum e nder ɓanndu ndu fof. Ko ɗum science waɗi prouvé, c'est scientifiquement vérifié. Joni noon liquide oɗon ɗam ɗon ndiyam pular wiyata ɗum ko ƴiƴam. eɗen nganndi ko woni ƴiƴam ko wojji ko. Kono sa ndaari ko ƴiye ƴume e nder ƴiƴam aɗa nana heen konngol ƴiye. E nder ƴiƴam aɗa faama koko ƴumi woni sécrétion. Donc autrement dit, ça firti ƴiƴam e français littéralement, ça donne une liquide sécrétée à partir des os. Donc mi yaani fof holno ɗemngal waawiri ɓurde. Eyi joni noon mi arino ha e ƴiƴam holno mama en gandiri gila aduna fuɗɗi, holno ɓe gandiri ƴiƴam ƴumata koye ƴiye, ko mbuwa fewnata ƴiƴam rewna ɗum e ƴiye ɗe ƴuma yalta naata e ɗaɗi ɗi, nde ɗaɗi ɗi fuɗɗo sarde ɗum e ɓanndu ndu fof. Ɗum waɗi ɓe ginniri ɗum ƴiƴam. Ko ɓuri heewde e pular sa ndaari fuɗɗoto tan ko inde hunde nde
so fuɗɗima inde hunde nde jokka hen goɗɗum beele fuɗɗode inde hunde nde ene famminma lasli hunde nde. Nden noon ko ɗum ɗemgal kikkinde woni ɗemgal science, ko ɗum ɗemgal diine, sabu ɗum sa daari diineji ɗi ko ɓuri hen hewde cikkata tan ko ciftorde fulɓe, c'est à dire ko souvenir fulɓe hewɓe ene ko heewi souvenir fulɓe ene hen. Kadi ko ɗemgal poème, ko ɗemgal philosophie, ko ɗemgal histoire, eyyi ko ɗum waɗi ko ɓuri hen hewde mbintanmi koye Pulaar, sabu ɗum alɗugol ɗemgal ngal foti noon. ɗum woni noon namdal ngal.